dewgal. So en mbaɗiri dewgal sibu dañal ɗaminoɗen ceergal ñande basal ko gilli ngoni ngorondi dewgal yo haala min ɗiggu ko adi kumal ndisnodiren ha dañen kawral mo woni kala yo yidde mum ande e maggal hade mbaɗeten ko dewgal. Jewtiden paamotiren pottene yidde maggal sabu dewgal ko suudu gilli ɗi ngoni jaalal so fuɗɗorima duko gilay ƴamal so humamane fay koye ceergal bonna enɗam sernde jiidunoɓe koddigal. Mo yiɗi heɓde barke dewgal yo natir ngam Allah o jooɗoro muñal. Dewgal so ala sirlu heeda caggal cuurodiren hade gonɗen koye laaɓal. Wallan mi walluma taw koye beldal ɓamtami mi ɓamtuma dañen towal. Dewgal ko jiɗodiral, dewgal ko jurmodiral, dewgal ko muñodiral no koddigal kormoɗami mi hormoma taw koye dow potal. Windande gelongal ba e sawtowol Bayal Kane gorko mo Bagodin.